To Malam Aliyu Daawobe an wani goto nder wolwoɓe tana hukuma ballitowa yimɓe ɓe goɗɗum fe'ani woodi andinore wonde nde binduɗa ko a wi'ay min e Koode Radio ɗum ɗume andinore nde boluɗa nde e ko ndarani hawre joni waɗore hakkunde Israila e ɓe keddata daga Palasinu en joni ha warti nder Lebanon ɗum ɗume andinore mon nden nde sawi. Assalamu alaikum bandiraɓe. No mbiɗa inde am Aliyu Daawobe, miɗon wolwana kungiya Red Cross nga leydi e leydi. Andinore nde lildumi ɓiɓɓe jarida balɗe ɓe woni hamre ngaɗaynde hakkunde leydi Israila e leydi Lebanon. Kungiya Red Cross nga leydi e leydi konde to ɗum haɓa hakki maga on ɗon nga anditina yimɓe, nga anditina honoɓe fuu, haɓoɓe fuu dokaji konu ɗi duniyaru. Dokaji konu ɗi duniyaru kanji goni ko ɗum wi'ata lenyol ɓe ngala nder konu kamɓe handa ɓe meme, handa ɓe kabde. Rewɓe handa kabde, handa musgunane ko ngaɗane ko handa. Non ma hiɓɓe to ɓe ngodi shiya jamu hakki leyɗe ɗe fuu woni ɗon ɓe giya mballa ɓe ngaɗata ɓe yimɓe ɓe keɓa ɓe jare asibiti keɓa maganije fere-fere. Ngam non anditinore nde mi lildi yimɓe e holla dow fuu haɓoɓe ɓe andita dokaji konuɗi duniyaru ɗi leyɗe fuu duniyaru noti gaɗani jungo dow ɓe gaɗai ɓe kokkai dokaji ɗi daraja. Dokaji ɗi kanji gonata no fuɗɗumi wiki asibiti to ɗum hokkata maganije e yimɓe nyauɓe handaɗi meme. Yimɓe ɓe ngala nder konu, na ɓe soji'en, na ɓe goɗɗum, kamɓe man handaɓe meme. So fuu ɗum maganije handa ɗum taɓɓo maganije hokki asibitiji, ngam to ɗum hona, to ɗum haɓa dole a tawai yimɓe e keɓa rauniji fere-fere e ɓe giɗai lokaci seɗɗum ɓe jaha ɓe gida e likitajo hokka ɓe leɗɗe nyauto nyau maɓɓe. So nder konu ni e ɗum heɓa yimɓe gongel sarel ɓe taɓɓo, ko ma dai tawa ɗum waɗi bomin asibiti ɗum handayi sam to dokaji duniyaru. So ni kanjum sabi min kokki min kokki ɗerewol ngolgol min kadi ɓiɓɓe jarida ɓe anditina yimɓe, ɓe anditina honoɓe dow dokaji ɗi duniyaru, ɗi kaɓe ɗi duniyaru holli dow tabbas ɗum maunina ko wiyata civilians ɓe ngala nder konu. Wato woɓɓe na ɓe koniyanko en hani ɗum rena hakke maɓɓe to ɗum haɓai ɗum yara hawre hakkunde koniyanko en e koniyanko en, ta woɓɓe joɗima non ɓe jogaki balmiji kadi. Absolutely. So nun ɗon won ɗon ɓe ngala nder hamre kam ɓe kabdatake, ɓe paɗɗantake bom, ɓe kaɗatake hokki asibitiji, ɓe kaɗatake jangille maɓɓe ko nandi e majum. Huwoɓe ballayɓe iri hukuma bono nga Red Cross nga amin, yimɓe maɓɓe ale natta kokka mballa mbawata kokka. Ɗum woni ka'ida dokaji ɗi duniyaru hokki. So kanjum ginmi kanjum kasida amin ɗum min jofi ɗum holli. Kenya ngam ko fofata to leydi Lebanon, Kenya ɗum hewti dow ɗuɗal asibitiji gonɗi nder Lebanon ɗi kuwata. To ayi e nder konu ni e ɗum faɗɗa bom, yimɓe e giɗi magani, ɗum wi'a asibiti huwata, to ɗum kam ɗum waɗayi. So kanjum sabi Kenya min jangi ton 17 ɗum leɗɗe fere-fere ko shafi surgical materials, mi anda no ɗum wiyete e fulfulde. Bano hunde ko ndarani kadi bano nyotuki yimɓe to ɓe nyawdake, ko ɗum nyotirta woɓɓe marɓe ɓe nawnaɓe, ko ɓe ɗum marɓe ƴiƴam no ɗum wallita ɗum ceeto yonkiji maɓɓe kadi.
non tabbas to a andi to e ɗum hona a tawa leñol e nyawa e keɓa nyawuji feere ɓe keɓa ɓalli maɓɓe e ɓartoto to ɓe njahi likitajo dole rara no warrata ɗum heɓa hokka ɓe jamu to ɗon iri leɗɗe ɓe giɗi kenan min jangi kenya ton 12 min shendana e asibitiji feere gonɗi nder leydi Lebanon ngam in wi'a no ɗum heɓata ɓe ngala nder konu keɓuɓe rawniji rewɓe sukaaɓe dotti'en hiɓɓe rewɓe e worɓe ɓe keɓi mballa leɗɗe maganije feere ɗe ɓe mbawata ɓe nyawto. To joni anduki moɗon bano noye mawnuki hunde nde e woni joni misali leddi Lebanon hayri ɓuri e Gaza fu e ɗum ɗon en andi ko moye andi Gaza ko fe'oto ko waɗi na ɗum hunde seɗɗa amma joni e ɗum ɓuri wuluki wala bano Lebanon e anduki moɗon e habaruji marɗon noye ɗuɗugo joni wonnere nden. To ɗum wima haala leydi Lebanon ko Palestine e ɗum ɗuuɗi to ko boɗejo wiyata is an understatement. Wato ko mboluɗa fu a lutti haala kan. Hunde won ɗon maunde fu yimɓe fu e ɗon miliyanji feere joɗiɓe ngala ko nyamata, joɗiɓe ngala leɗɗe, joɗiɓe ngala asibiti ɓe mbawata ɓe jaha ɓe keɓa leɗɗe ko ɓe nyawte. Ɗuɗal maɓɓe ɗum anda ɗuɗal maɓɓe sai ni kawai ko ɗum heɓi ɗum yotti ɗum wawi ɗum hokki mballa. Leydi Palestine dole min kauti hoore e yimɓe feere goɗɗe kungiyaje feere min maɓɓiti asibiti goɗɗum ɗum leeshe 50 ngam ɗum heɓa ko ɗum wiyata temporary hospital ngam ɗum heɓa ɗum wallira yimɓe ɓe keɓa to ɓe ngaɗata ka heɓuki ɓe nyawte to goɗɗum hofi. Joni e ɗum habda e ɗum ɗon joni kadi goɗɗum feereji futti ɗo to Lebanon haade to ayi kadi to ɗuɗal ko fofata to leñol ɓe ngala nder kono e handi ɓe ale ɓe dogga to ɓe giɗi ɓe dogga to gongel sarel a tawa e ɗate ɓe ƴiwata ma ɓe dogga ɗum ɓe taɓɓama ɓe pusama a wawata nde goɗa wurgo ko natta nder ndiyam dogga yaha banye to hakki leyɗe konoje woni ɓe tabbitina fu gonɗo nder fellere to ɗum haɓata e yiɗi dogga to ɓe alamo o wurto to ɗum haɓata amma ɓe kaɗamo wurtago ko ngam ɓe taɓɓo ɗatal to o wurtorto ko ɓe keɓa dabare gonne nde ɓe ngaɗata ngam o natta nder torra ɗum ɗon kam ɗum haramtake nder dokaji ɗum galde. So ko nde nyalde min nodda yimɓe fu e honoɓe fu ɓe keɓta dow ko ɓe ngaɗata gongel sarel e yebta dokaji duniyaru ɗi fu ɗi ɗum waɗata ɗi konu ngam ɗum usta torra leñol ɓe ngala nder konu ɗum andita dow konu ƴaɓɓoto jonde wartu e kadi to ɗum anditi ɗum ɗon to a yiyai kadi ɗum heɓi mballa ɗum wawata ɗum hokka ngam to konu re'i wonde jonde e ɗon yeesore. To lattaki joni on godi kuuɗe ɗuɗɗe to ɗum daari hande e kaɓeji ngaɗete ɗon to Lebanon na hande fuɗɗuɗon kuuɗe amma to ɗum daari joni iri noye bone kuuɗe moɗon lattaki onon ma yimɓe moɗon woɓɓe e shalaki ɗum yofana ɓe barmi dow maɓɓe ko nandi e majum noye torra huuki iri bano kuuɗe yimɓoɓe moɗon ɓilla ɗume ɓe gondi joni ton e lesdi Lebanon misali. To andi kungiya amin nga Red Cross nga leydi e leydi hakki ma nga wonta ɗon nga wallira yimɓe fu to kono woni to duniyaru. So fu to min ngaɗata kuugal to duniyaru a tawai kono waɗete hamre waɗete e ko nandi e majum. Kungiya amin nga yadake nga wowi huugo nder kono huugo nder kaɓe feere to duniyaru. Fu e non ɗum haɗai hande ko jango tawa yimɓe amin mbarama to a yejjitayi ɗum ɓura lewru ko satiji tati aseweje tati ƴaɓɓiɗe ɓe yimɓe amin kamɓe tato mbara to Ukraine to iri raɓɓituki hokka mballa iri ka to a raari sei giya hunde nden ede taɓɓo kuugal amin wala kungiya mbawa giɗai nga turo huwo manga o yaha kuugal o wartayi ngam non gongel sarel miron ma e ɗon ko min mbiyata emin godi matsala mawɗum ko ɗum wiyata access on godi ɓilla wato ɓillaji min keɓa min jotto ɓillaji feere iri ɗi min mbawata min kokka mballa min kokka nyamdu min kokka
leɗɗe maganije feere nder asibitiji, min tabbitina majjuɓe seeduɓe hakkunde iyaaluyen feere a tawa majjuɓe min mbaway min keɓtaɓe min kawtaɓe iyaaluji maɓɓe feere to na min keɓu min jotti to fitinaji ɗi ngaɗata to yimɓe ɓe ɗon ngoni direct boɗejo yata directly to maɓɓe do emin godi yimiron ma min keɓata min ngaɗa kujeji amin no haandi. So ngam non kanjum sabata ko nde emin nodda hakkillo honoɓe ɓe anda kuugal iri ngal Red Cross amin, ɓe mawnina huwoɓe amin, ɓe alaɓe ɓe jotto ɓe yimɓe koneteɓe ɓe konu nangi ngam min keɓa min kokkaɓe nyamdu, min kokkaɓe ndiyam, min kokkaɓe leɗɗe feere ngam ɓe nyawte. Non bo kadi min mbawa min keɓta majjuɓe min kawtaɓe iyaaluji maɓɓe feere to ɗum woni ko min mbawata min ngaɗa to ɗum waɗa iri kono ngu. Na kuugal on ɗon koyngal, kuugal on ɗon sangal aynun min ngaɗa ko min mbawata min ngaɗa, ko min mbawata min ngaɗa kam sai dai min nodda hakkillo leyɗe feere e mawɓe leyɗe feere ɓe andita kungiya amin nga Red Cross ɗi hakki nga woodi to yimɓe duniyaaru hakki leyɗe duniyaaru hokki min kokka mballaka sarel ko ɗum waɗata kono. To ne huduki moɗon hakkunde moɗon e bana hamɓe ɓeɗo ɓe kuroton e wodi Red Cross ko ICRC kusan wato leydi ko ndi a tawai e ɓe ɗon noye kuuɗe hakkunde moɗon e wonuɓe ton gollanoɓe ICRC bano ɓe Red Crescent e ko nandi e majum, noye kuuɗe shaka moɗon lattaki hunde nden joni nde ɗuuɗi ete kadi na ɗum hunde seɗɗa. Alhamdulillahi ko gadduɗa ƴamɗe ɗe ɗe beliyam aynin. Handi yimɓe keɓta kungiya Red Cross to duniyaru e wodi sakiraɓe tato, min fu sakiraɓe amin tato kuugal amin kusangal nandungal. Kungiya amin nga Red Cross nga leydi e leydi minon mbiyete ICRC, hakki amin kanjum woni min ballira yimɓe ɓe konuji feere heɓi to duniyaru fu. Emin kuwa to leyɗe ngaɗi 100 countries to duniyaru. Godi kungiya nga min mbiyata kungiya Red Cross ko Red Crescent nga lesdi. To Nigeria min godi kungiyo Red Cross ɗum Nigeria. Jonta kam to ɗum waɗata hamre nde to Palestine ko Lebanon emin kuuda e kungiya Red Cross, kungiya Red Crescent nga Lebanese Red Crescent ko Palestinian Red Crescent. To fu to min jahi min tawi kungiya Red Cross nga leydi ndi kan kungiya ngaɗɗon min kuudata ngam min ballira yimɓe ɓe lesdi ɓe ɗon. Amma hakki maɓɓe e yaajani ɗum amin, kamɓe hakki maɓɓe to min to leydi ɓe kuuda e amin miron kungiya Red Cross nga leydi e leydi wato ICRC to min ngala ɗon eɓe ngodi hakkiji feere ɗi ɓe ngaɗata, goɗɗi bala'oji feere ɗi min mbiyata natural disasters. Wono jonta kam to Nigeria a yahi ɗum waɗa ndiyam nyama gureji e nyama geseji to hakki maɓɓe on ɗon ɓe ngaɗa balɗe a ɓiide to leydi Maiduguri a andi ko fofi to leydi Maiduguri. To kan kungiya lesdi nga Red Cross nga lesdi Nigeria kanga ardi to kuugal ngal ɗon miron sai min ngaɗi hokkuki ɓe mballa ngam hakki maɓɓe on ɗon. So ngam non kamɓe ardoto to kuugal ngal sai min jokko e min mballa ɓe. To anani no kuugal ngal woni miron konuji feere to duniyaru, kamɓe eɓe mballa min sarel konuji kadi bo eɓe ngaɗa kuugal sarel ko ɗum wiyata natural disasters, wato goɗɗi bala'oji feere ɗi Allah waddani en bono ni no gi'en ndiyam to wari nyami geseji ko gureji ɓe mballa, to nyawuji feere ko ɗum waɗi covid ko choléra fu iri ɗum ɗon to kungiya Red Cross nga leydi ko dai ɗo to Nigeria ɗum wi'a kungiya Red Cross nga Nigeria, to bo leydi Lebanon ko Palestine ɗum wi'a kungiya Red Crescent nga Palestine. Leydi fu kam jangata wi'ara ko min mbawata min ngaɗa, ko Red Cross min ngaɗata ko Red Crescent min ngaɗata to leydi amin. Anani no hunde ɗon wayi. To ko ƴamaymi kanjum woni Aliyu Daawobe, ɗume
ɗume woni kuuɗe hakkunde moɗon e ɓeya, noy onon mbi'ata ɓe nda minon komin mbawata min gaɗa, ko hamɓe mbi'ata on a'a minon min kuway nga'al nda iya komin mbawata min kuwa, onon bo usenin kuwa joganemin ɗo. Bano misalu joni nda en godi hawre hakkunde Lebanon e Israila, ɓe mbawa ɓe mbi'a on minon joni min gaɗay ka nyotuki yimɓe, onon bo naste on gaddana min kala nawniɗo fu min keɓa min dokkamo lekki ko min dokkamo emo waloto. Noy kuuɗe hakkunde moɗon e kawtal Red Crescent bano joni kawtal Red Crescent ngal Lebanon, to on jehi inare noy kuuɗe woni hakkunde moɗon, hakkunde kawtal ngal leddi ndin e onon bo waruɓe ɓe lesdi duniyaru kadi ɓe layde gaba ko. To alhamdulillah, to ɗum wi kungiya Red Cross ko Red Crescent nga leydi, to kanga woni kungiya gonga nder leydi, nga ɓuri min anduki ko fofata nder leydi, ɓe ɓuri min woduki ko ɓe wiyata volunteers fuu. Mi ɓuray wadduki ɗuma misali e Nigeria, lesdi Nigeria e wodi ko ɗum wiyata volunteers ɓe Nigeria Red Cross ɓe waɗi ɓe ɓadake million go, ɓe mbiya 800,000 temere wato yimɓe huwoɓe na heɗum yoɓiɓe ɓe nastu gam ɓe gokka wallinde maɓɓe kenan, ko hamɓe mbi'ata volontier ɗum bano yimɓe daratoɓe ɓe kuwa kuuɗe amma na hamɓe way gam ɓe kuway dow ɗum yoɓa ɓe ceede ba ko. Non ɗum woni yimɓe ɓe joɓatake ceede, ɓe ɗon feere feere nder leydi, eɓe andi leydi ndin, so kamɓe ɓuri hokkuki min jawabi ko fofata to leydi maɓɓe ko to jiha maɓɓe ɓe gurto. So ɗo to ko moye fu e wodi kuugal muɗum no kollumami. Minon kuugal amin woni walluki yimɓe ɓe konuuji e kaɓeji feere feere cafi to duniyaru. Kamɓe ɓe wodi hakki maɓɓe ɗum walluki to bala'o'iji feere feere ɗi jomiro waddi to leydi. So to konu waɗata to miron ardi e ngaɗa kuugal ngal, bono ko fofata joni to Lebanon, ko fofata to Palestine e Ukraine e leyɗe feere feere ɗe duniyaru, to miron ardoto ɗon. To ɗum heɓa girgizan ƙasa ko wato to leydi dimbake kadi, to ɗum heɓa leydi dimbaki leydi gurejiji e dufa, ko duluru to ummake wari adi gurejiji yimɓe feere feere to goɗɗe leyɗe ton no naneten, to hakki kungiya Red Cross wonɗon nga leydi ardu walla. Mi hokkuma misali ɗo ko hoyto Maiduguri, to ɗum fofati Maiduguri emin andi kungiya Red Cross nga Nigeria kanga ardoto. Gongel salel emin andi cembe maɓɓe, emin andi ko ɓe mbawata ɓe ngaɗa e ko ɓe mbawata ɓe ngaɗa. To ɓen kepti non min gonyata geshi amin min mbiya ayna kuugal amin wonɗon. Joni bo ko fofata Maiduguri dole min burti min kauti ko'e e maɓɓe min dara kae mballa yimɓe giɗi ɓawo konuji konu shafinguɓe duuɓi ko ɓuri 10 jonira kadi ndiyam wari natti garire. So emin andi ɗuɗal fitina ɓe gontuno joni ɗum ɓuri ɓeydago. So gam non sai min kauta hoore e kungiya Red Cross nga Nigeria sai min balliraɓe. Non bo kadi ko min gaɗayno kuugal wallirki ɓe konuji ngaɗata ni no giɗa joni to leydi Lebanon ko Palestine ko Ukraine, a tawai miron ardi kamɓe man eɓe balliraɓe, kamɓe ballirtamin. A andi eɓe ngodi huwoɓe ɓe mbi'en na ɓe joɓeteɓe, ɓe ngodi specialties feere feere, ɓe ƙwari wojji hokkuki balla arana ko ɗum wiyata first aid training. To ni fofi jangoyki neɗɗo ma nder suudu janundu, a andi sai a wodi wonde dabare nde ngaɗata, nden o janguwe o wurtine o yarane likitajo, ton tawata likitajo mbawayɗo hulo e mako. Ɗon a yi miron man emin ɗon min ngodi likiten ɓe min mbawata ƙwaraniɓe harka ko shafi iri gulol. A andi to ɗum faɗɗi bom ɗum tawai lenyol ngulay, tawai ko bo ngulu heɓiɓe ko yewuki to jungo ko koyngal pelle feere feere, na gewol go otol, a tawai multiple fractures and so on. So fu non emin ngodi likiten kwariɓe ɓe volunteers ɓe Nigerian Red Cross ko Lebanese Red Crescent jangoy ɓe waddi asibiti, to emin ngodi likiten, emin ngodi leɗɗe already dotaɗe e sahu, nama a yehi a yoɓi a jaɓi goɗɗum. Nder konu kam wala ngoduɗo ceede. Non to Modibo Aliyu joni to en daari iri kuuɗe moɗon lattake ɗum kuuɗe ɗe neɗɗo tawata leydi ko ndiye, amma no en narral moɗon hakkunde moɗon
e haɓoɓe misali bano onon on giɗi wallutuki yonki neɗɗo ko o kaɓowo ko na o kaɓowo on giɗini hanko o to ɗum faɗɗamo ko bo to o nawnama to ɗum hokkamo bawɗe o heɓa lekki o nyawto. To hamɓe bo ɓeya ɓe ndaara onon ma sa'ire wonde hingiya bano haɓoɓe ɓen to on jahi wallutuki ɓe kaɓidata ɓe ngiya onon ma on gondi e ɓeya, onon ma on gondi e ɓeya. Noye kuuɗe moɗon woni bano ɗum iri ɓillaji ɗi keɓoton e dow hunde ko nandi bani? Alhamdulillahi ko gadduɗa yamɗe ɗe mboɗi aynin. A andi goto nder ka'idaji ɗi min godi kanjum woni ko min mbiyata neutrality. A wawata mi fassaro neutrality e fulfulde. To en mbawai wi'uki neutrality hanjum woni onon on ngala yebre woore, on gondi e ko moye, e kaɓowo e kaɓideteɗo fuu onon fotay e waje moɗon. Onon na hamɓe ndaroton yonki maako hanko kaɓanteɗo on. To misali to ɗum soji en kabdata e yimɓe, on giɗi soji en ɓen ma to ɓe nawnama to ɗum hokka ɓe lekki. To ɗum turtuɓe bano ko ɗum wiyata rebels, hamɓe ma on giɗi ɗum hokka ɓe lekki. To ɗum en foti wiki onon on gonda e kaɓowo, on gonda e kaɓeteɗo misali ko? To ɗum waddi ka leydi e leydi ɗum ɗon e howani e ɗum hoyi seɗɗa. Ɗum hoyi ɓuri ko fofata to leɗɗe goɗɗe feere. To ɗum tawi ɗumta kam a tawa lesdi wondi habdata e wondi lesdi. So ɗum saɗa min giida e mawɓe lesdi ɗin ɓe fuu min andina ɓe kuuɗe amin, min anditina ɓe ɗon kam ɗum min anditinay ɓe ngam ɓe anduno kuuɗe amin. Min mbiyaɓe kadi ra ko handi ɓe ngaɗa, dokaji ɓe ngaɗanno juuɗe, ko lesɗe maɓɓe ngaɗanno juuɗe, to ɓe tabbitina dokaji ɗin ɓe tokkini bo wonta ɗon. To ɗum ɓuri saɗuki woni to ɗum tawata gwamnati e habda e goɗɗum kungiya feere ɗum miron ma min mbawata min jottoɓe, sei ni min ngaɗa ka waruki amfani e goɗɗe dambuɗe feere min giya noy min mbawata min ngaɗa min andina ɓe iri kuugal amin e kadi ko handi ɓe ngaɗa. Gotum won ɗon. Ɗiɗaɓum majum woni to goɗɗo nawnama min ƴamata ɗume ngoye fecco o heddi, fecco haɓoɓe ɗi lesdi ko ɓe ndicco lesdi. Min ƴamata ƴamɗe min ngaɗata woni iri nde rawnire o heɓi, to ɗume asibiti handi o yaare, ɗum kawai min ƴamata. To min jangi min jarimo asibiti kadi to lesɗe kaɓayɗe bo iri lesɗe Nigeria ko lesdi Nigeria, to ayi kamɓe man eɓe ngodi jami'an tsaro handuɓe tokka giya oɗɗon gonɗo to asibiti moye woni ɗon, ɗume woni kuugal maako. To ɓe nangaymo ɓe nangamo, to ɓe nangatamo miron min nattata nder siyasa ɗum ɗon bo won ɗon. Non bo kadi to ɗum nangi sojijo mo lesdi, woɓɓe haɓoɓe nangimo jahi dotake soji en ko bo kamɓe ma soji en ɓe nangi goɗɗo ɓe dotake, to hakki amin won ɗon min jaha to o haɓɓa min joddo e maako min nana handi mo wodi hakki ɗon, iyalu maako anda dow emo ɗon haɓɓi to hukuma ko bo mo ɗon haɓɓi to wonde kungiyare feere, to hakki iyalu maako e handi anda emo wodi yonki emo haɓɓi. Ko ɓe giɗa ɓe titomin to o haɓɓi, to miron ko ɓe wiyata to ɗum saɗi ɓe mbiya to o woni, ngam ɓe kulay goɗɗum, to kawai handi ɗum andina iyalu maako dow emo wodi yonki emo haɓɓi. To ɗum fu to min keɓi no min giɗi leyɗe fu min jahay ɗum, ko haɓoɓe fu min jottoɓe min anda to ɓe nangi soji en ko to ɓe nangana yimɓe ɓen e joɗa hakki doka duniyaru e holli dow to ɓe mbare ɗum waɗana ɓe hukunci a leydi, amma bo ɓe barataki kadi iyalu maɓɓe wodi hakki ale anda e ɓe ngodi yonki kadi ɓe ɗon kaɓɓa. Wato holli de neɗɗo to nangama ha nayi faɗɗe hani ko ɗum hitotomo ɗum yaramo e hitordu leydi ndin ɗum taƴanamo kiita nonno diidaɗe leydi maɓɓe wi'i, amma na way to ɗum nangi goɗɗo ɗum yaha ɗum fiɗamo ngam yiki kawai ɗum anda e mo woni. Non handi ɗum wi'a neɗɗo to nangama to e ɗum iyalu mako e andi emo nanga. To ɓe kulay wiki iyalu ngun to o haɓɓa to ɓe ɓawai dai ɗum
lilal wato leñol maako mbiyata iyalu ɗum ko leñol maako anda e mo woni kenan. To mi wi iyalu maako woni bon debbo maako, ɓiɓɓe maako, to ɗum ɗon wala, to ɗum heɓa goɗɗo nder sakiken maako e andi emo woodi yonki emo haɓɓa, ko da ɗum tiitatako to o woni. To non fuu to ɓangareji ɗin fuu, to gomnati to woɓɓe jogiiɓe binduɗi e kaɓa feere ma ɗum fuu ɗum goo. To non haandi ɗum waɗa. Miron bo to min ale min jotto iri ɓeɗɗon, to ɓe kaɓɓa to bursuna maɓɓe, min joddo e maɓɓe, min getodo e maɓɓe, min nana koyi fofata. Iyalu maako e andi e mo ɗon, to iyalu maako e anda to o woni, to hakki maako on ɗon, miron man hakki amin won ɗon, min mbiya min getudo e hukuma, min mbiya to e handi iyalu maako e andi to woni, kanjum min mbiyata family reunification. A andi ɗum ɗon e wallira wojje to o maayi, to iyalu maako wawa e hoota ɗum yiya noyi ɗum waɗirta gaado ko o ali. Wato no ɗum ronirta, no o ronirta, no ɗum hennirta ndongu maako. Dongu maako, amma to ɗum wara ɗum waɗa dongu maako, bo daga ɓaawo ɗum wiya o wurtwake, o yonki ashe o mayano. Wato onon dei to mi faami har wuro kaso e ɗum haɓɓi neɗɗo on mbawan jahon naston wuro kaso ngon boldon e maako, wato ɗo e nder kuuɗe mon kenan. Na min mbawa e hakki amin won ɗon mawɗum, min jaha min joddo e maɓɓe, emin ngaɗa ɗum ɗon fuu to leydi fuu to duniyaaru to min ngoni, emin ngaɗa ɗum ɗon, emin tokki ɗum ɗon, min getudo e hukumaji feere ngam ɗum tabbitina min alama min natti ɗon. To min alaka min natti min getodi e maɓɓe, to ɗum saɓanake dokaji konu ɗi duniyaaru. Naam, to Modibbo Aliyu, min getti masin, min gettima sosai e holluki min dow no kuuɗe mon gonteniri, sakko joni to en daari non no hakkunde Lebanon e Israila e lesɗe luttuɗe iri ɓillaji ɓe gonteniri ko nandi e majum. Min getti sosai wallahi e wolwanki min ɗon sheyo sosai, min ɗon gela bo yeso to min noddima min keɓa e jalira kadi bo. Yetti amen. That's all I go.